Njiɗmi tan ko entre gorko e gorko. Taw min kam, jarani suuɗde mi haydara. Parce que en worɓe quoi. Faam. Ko kaalna kam tan. E taw ko goonga. A faami? Hakkunde ma e Habi. Kono haydara, min ko mi responsable. A sehilaaɓe ne mbaawi arde e galle o. O ƴiwira ɓe won ko, walla o haala ɓe won ko, ko ngannduɗaa ko vraiment min ne welata kam. Te aɗa anndi min mi waawaa huccude e makko, mi wiya mo yo yaltu galle o. Ɗum waɗi kam arde ma kaaw. Vraiment walla kam kaaldaa e makko. Adama, mi nanii haala ma. Yalla yo. Mi yii message ma o tan, yeeso ma ngo changé. Ɗum ko message Orange tan, ɗi anndi promotion ji. Allez, bon appétit. Baba Hajjata. Ko ɗum tan de haɓɓi kam e oɗo galle kam. Wallahi ko ɗum tan haɓɓi kam e galle he. Ummu, ɗum yo ɓernde ma de. Ay ko mbiɗa ɗo, absence ma yo wayno présence ma. Tant que min mbeɗa mi ɗo, aɗa anndi galle o min mi yaltata. Min ko ɗo tan ngonmi. Mbeɗa mi yaha tan mbeɗa yaha mi ara. Ɗum kam, so tawi ko ɗum tan, miijo heen alaa problème.